Ummaade Ɓunndu Kumba Banandu Bu Malik Sy Daado Bukar. Haa lowre lombinde. Mama Damgel le Muna Ngenaare Daade Geloɗe. Nokku hebi Demba, Galo Demba e Paate Damba. Ɗo Galo feri laami Galeyaaɓe, hebi feri laami Hebiyaaɓe, Mbaatu feri laami Mbaatunaaɓe. Girlaaɓe ɓen ɓe Allah yiɗi, taaniraaɓe Binta Aram ɓe ngawani beeje ndasani dolinŋaaji. Tooro e mbelleldi haa law Samba lawani meere. Kono en njejjitta suske labi jeeri, labi laami, labana laami, ɓen ɓe laamu tawno e dow leeso. Adamawa haa Gel Gooci e nder yoga e nokkuuji dunde Afrik, ɗo fulfulde nde waawi taweede. Mbimi, wimi, haa wimami, Piindi TV, le miroir de la culture pulaar, salmini on. Ummaade Jali Diop Sangomar, tindaade rewo e woodi boowe, ɗo yoga e taarika Fuuta ubbi. Mo tiiɗaaka hanki mum, fewnata hannde mum. Mo fewnani hannde mum, kañum ne kadi simtantaake janngo mum. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, werlaayi ne seeka ladde. Piindi TV, laana yontaaɓe, ñeeño mon, ñeeño moderne, Moussa Niang, kalaman buppende jigi de cekku mo gari baali Hamadou Moussa ƴeeŋnata taw yarnaani. Suɓiima jowol rewo, rewo e woodi boowe, Allah ko waali rewo, yontaaɓe ne waali rewo. Ɗo warga awa tamorooji ndosa nanaaji mbaɗa sardiŋaaji. En cuɓiima jowol rewo ngam kaɗon laana kaŋŋe kawƴe kaalis jooni ko yontaaɓe leñol. Werla ina seeka ladde, jam ñaajo haa illa Touba. Soynaade oɗon soror mawɗo mo Cheikh Mouhamadou Fadel, Serigne Fallou Mbacké iniri Lampa Fall. Laaɓi tigi, en naati wuro Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, Serigne Touba. Caggal Mbakka Bari e ɗeɗon gure Jolof, nayi e koɗon huɗo hecco. Hay so tawi ndungu juumel wayniima, ɗali ɗo beeli mum kewɗi ndiyam. Lugollo e gure mum Mamaje, Daara haa Linguère. Wirtaade Ganiru Ferlo, keddoraami ko towngo anndungo nanoɓe. Dañcaade hoore yolnde towngo Damba Wuro Elimaan ngam naatde Ngenaar, hay yo Fuuta weli yillaade. Ngenaar nani ɗo centre hospitalier huccondiri e oɗon camp militaire. Nganndumi ngo wonaango sonaango ñaarungo e kelewaaje. Nganndumi ngo wona sonaango toggere dow laawol. Ngo woni ngo Soogi, wuro Soogi e Dindeeji. Ndulumaaji funeeɓe ɗo njippotomi oɗon kallu ɓaleejo, wuro Makki Amadou Buubi, son excellence le président de la République. Ƴettumi oɗon rara, tiindaade ngoɗon waalo. En njehi Daande Maayo. Ɗo leɗɗe piindi ndin ooli ndi ngonaandi jeeri, gawduule, keewi yeede koye oɗon takko ngoɗon pohpohlam eɗen tigi e nder mbundi mbundi Daande Maayo. Hay so tawi on kallu taccaani ngon wuro ngo coonoɗen, en laaɓi tigi ngo wona ngon wongo sona wuro Ceerno Abdoul Aziz Dieng. Yo yurmeende Allah won e makko, woni Sadel. Ɗo alaa ko heddi sona eɗen ɓenna Daara Wuro Koli, lojo weli ngara haa Somono. Ngijilon Daande Maayo nani. Ko ɗon ɓennuɗen paaɗen Dondu Amil Samba, Ali Wure Kelele, Yejje nani ɗo fuybata ko Maham Daawuda Sohum ya Allah. En tiindima Jowol Worgo. To njippotoɗen les ɗeɗon murtoɗe, tiindaade ngoɗon maayo, ceenal ɗo coynorɗa ɗum ɗo woɗɗi. Yaɓɓude ngal ɗon ceenal danawal tal, ngal wojja saha, ngal ɓawla saha, ngal ranwa saha, ngal woni ngal Bilbasi. Maayo wona keerol, kono jaltaaɓe lumbanam. Taccinam ngon maajo, ngam mi yetto wuro Farba. Farba Biraan. Ko jaggi Mariam Molo Borogo, Dadel Mariam Molo Borogo, Garmi Mariam Molo Borogo, Samba Mariam Molo Borogo. Ɓen fof ɓiɓɓe Mariam pildaama e nder Ngenaar. Farba Jowol woni Biram, filaama en ngoɗon wuro teddungo, wuro Wajjumi Ndeni. Hayyo Jowol neni. En jetti Geno, dokkuɗo en oɗo fartaŋŋe hannde e nder wuro Jowol, wuro taarihiyankeewo nanaango manngo e dow nde ɗo hayre nde ngannduɗaa ene jogii maana, ene jogii faayiida, kadi ene jogii daartol. Eɗen njooɗii ɗo hannde, eɗen njooɗanii TV mo mbiyeten Piindi. Sabu Piindi darnde muɗum ngam ƴellitde Fuuta, sabu Piindi ngam yonnude e ngam ruttaade e darti mbele haa mawna ganni men. Enen dey, en ngonaa ɗum, kono ko laarta e men fof, ko njogiɗen heen fof, en njettinat. Ko idii fof, mbiyata-ɗen ko Zakaria Mamadou Sow. Ko ɗo e Jowol njibinoɗen, ko ɗo e Jowol mawnuɗen, ko ɗo e Jowol njannguɗen, kadi ko ɗo e Jowol liggorɗen hannde o. Hannde o noon, alaa ko addi en ɗo, so wonaa sabu waɗi sabaabu mo oɗo kalfinaaɗo ngol ɗiɗo leppi, e suka dariiɗo, tiiɗɗo, mo ngannduɗaa hay sinno yettoode nde ni won ko waɗata, kono mi wiyama Ñaŋ. Mi wiyama Ñaŋ e golle ɗe, mi wiyama Ñaŋ e daraade e fayida o, mi wiyama Ñaŋ e naamnaade naamnal ngal, hay sinno ko seeɗa ngannduɗen, ndokken ko njogiɗen heen ko. Jowol ko wuro darti. Jowol ko Fuuta. Jowol ko Bele Ndenndi. E kadi haa ɗo, ko dartetee e makko ko fof yaama tawee ɗo, walla batte mum tawee ɗo. Jowol dey so waɗaama wuro ɓooyngo wonande sarɗiyeeji Muritani, waɗaama kadi wuro diiniyankeewo sababu sarɗiyeeji Muritani, ene foti no haani, sabu darnde maggo e nder Fuuta. Jowol ɓooyi, sabu eɓe mbiya ko idii duuɓi 500 ko avant Tekruur. Ndeke ɓooyde wuro ngo wonaa hannde, darnde wuro ngo wonaa hannde. Jowol anndaama e darti ɓooyɗi, waddaama golwole juutɗe, waddaama e denndaangal dinastiiji garnooɗi ɗo, sabu so tawii en nduttiima ni to bannge taariik, won wiyooɓe wonde ko gila e Dia Ogo. Dia Ogo noon ko rewi heen haa e Manna en, haa e Laam Taaga en, haa e Laam Termes en, haa yettii ɗo, ɗo njaaraten, ene wayno ɗum ɗo fof ko e Fuuta jeyaa. E ɗiɗo dinastiiji fof, yo joomum yaafo mi e kelme Farayse ɗe lommbatmi heen ɗi, ɗiɗo darti fof ko ɗo tawi, e kadi ne ɗi kaɓe e Farba caggal ni nde ɗi peŋaa ɗo. Sabu kollital nde ari ene fooɗani Fuuta, ene yiɗi teettude ɗum waɗa e njiimaandi, ene horkiti ɗum e juuɗe Jaawɓe, e ngaan saanga ko ɗo tawi Farba Jowol. Aɗa waawi tawde ɗo ene ɓatakke laamuuji meɗen fulɓe ɓooyɗi, ko wayno laamu Gana, aɗa waawi yiitude ɗo ɓatakke mum nan ɗo, ko wayno laamu Manna, ko wayno laamu Dia Ogo en, ko wayno laamu Satigeeɓe, laamu Almameeɓe, geɗe mum fof aɗa waawi yiitude ɗo. Ɗum noon so wiyaama ko wuro ɓooyngo, ko wuro ɓooyngo. Sabu Farba wonii Farba gila e Laam Termes. Ndeke no koli nde ari nde, ari ko caggal Laam Termes, nde o ari nde, o ngaan saanga Fuuta fetti ko pecce nayi. E ɗee ɗoon pecce noon, caggal nde o ari kanko Koli, o fecciti Fuuta e pecce jeeɗiɗi. E kono nde o ari ɗo nde, o tawi ɗo ko Farbaaji. O haɓe maɓɓe. E kala ɗo o tawnoo Farba, o woodi ko heɓti, woodi ko acciri ɗum. Ɗum tagi Farbaaji nayi keddi e nder Fuuta. Jowol, Huufi Bilbasi. Ene addani ɗum mawnude nde ɗo innde hakkunde Samba e Konko, walla hakkunde Samba e Gelaajeeji, walla hakkunde Samba e woɗɓe takkinooɓe e mum golwole cembolinde. Kono noon, ko haaletee ko fof e wonde daari, e wonde ciimti, koko kala ɗo ciimtol wonnoo, walla daarol ne wonnoo, walla hare ne jogori waɗde tiinde e nder diiwaan Fuuta, ɓe mbiyata ndokkondiren aadi Ceenal Bilbasi. Ɗo mbiyatnoo ɗam ngonnoo danwal, haa ngal wonti boɗewal. Bilbasi noon ene yaaji. Bilbasi ene yaha haa dow Foonde. Bilbasi ene yaha haa ɓadoo ni jeeri. Bilbasi ene jogoo tufɗe. Bilbasi ene jogoo nokkuuji jipporɗi, jarnirɗi, e ko nanndi heen. En kaalaani toon, kaalen haala ceenal ngal. Wonno ceenal ngal ɓaade konu Jowol, kaalan ɗum. Ko mawni e ceenal ngal, heblo konu Jowol, En mbi ene hebloro gila ɗo dañi duuɓi 18, ɗo ko dokkuɗen ɗo heblo, ɗo Koylel Mbar ɗo. Kono e konu jowol kadi e hebloro goɗɗum, on jeeyi on ngoni sagataɓe. On ngoni konu. Oɗon jaa sasa fo. Alay sago wooda heblo ngo jogiɗon. Oton medde yaade, kala suji ama gullal en jaawa tampude. Alay sago jogoɗon tiire. Alay sago jogoɗon softede. Alay sago jogoɗon pewgol junngo. En kaali ɗum naane. Ay ɗum ɗon fof ɓe mbaɗa ɗum heblo. Ɗo ceenal Bilbasi ɗo, ko terrain, tubabu mbiyata ko terrain d'entraînement. Kadi ko terrain kadi golwole. Kono hade golwole ɗe taw, entraînement o taw. Ay ɗon ɓe ngarata, ɓe kawra, eɓe ñekka, eɓe ngeddodira, eɓe timpodira gaawe, eɓe toɓɓodira, eɓe piindira, ɓura muñji muuseeki, eɓe ndoga, eɓe kippo, eɓe ngajjo no kaɓeteeɗo no wayata ni, ko ɗon ɓe mbaɗata entraînement ji. Wona goɗɗo minen ha less amen. So takkusaan juulaama, ceenal ngal nan heedi worgo. So takkusaan juulaama, walla so yimɓe ngottiima, gooto fof ne heppa ko yahata ceenal Bilbasi. Minen min kawri, nde mboɗo haalnanno ɗo en sukaaɓe he, onon kam ko mbatten ɗo, oɗon nganndi ko firti. Ay so min tacci ɗum neɗɗo fof, suka fof gonɗo hawri hen. Min jagga ceenal keccal ngal. Eyyi, min jagga, min jiiɓodira ɗum e leydi njoorndi ndi, min ngona e morlude, min morla, min morla, min morla. Wonɗo morlugol ngol arata, ene ŋeera haa wayno hayre ni. Ayi, so min ngayni ɗum, min mbadda no konu ni, min mbadda hare, min piindira. Ɓe piya ɓe, ɓe piya ɓe, min mbiya ɗum marke. Eyyi, min ngona e fiinde. Holko ɗum woni? Ayi, piigol ngol ene waawi muusde keeci, ene waawi ɓurnude hoore ni, hay so helaani addi ƴiiƴam, ene waawi ɓurnude. Haa woni en ni mbatti naannude heen kaaƴel, hayre, naana nder, mbaɗa ɗum markere. Ayi, e nder yimɓe he, ko ene janngina yimɓe muuseeki tampere. Eyyi, suusde ko muusi. Won noon, so yimɓe njanndiraama, ɓuri muusi, kural ɓuri muusi. So a fiyaama gawal ɓuri muusi. Ay, minen min kawri e ɗum. Kono hade amen ɗum, ɗe marke holko woni? Ɗe marke wonno ɗon ko gaawe. Marke ɗe lomti ɗon ko gaawe. Marke ɗe lomti ɗon ko baaɗi, timpodiral baaɗi. Marke ɗe lomti ɗon ko timpodiral dennge. Marke ɗe lomti ɗon ko petilaaji. Ndeen entraînement ɗo noon, ɗo Bilbasi ɗo, ko ɗum ɗo wonno ɗon. Hankkadi yaha noon, aduna ene yaha tan, ene jippo, haa arti noon e marke ɗe mbi. Ɗum marke ɗe ko sukaaɓe kawri heen jooni. Eyyi, ceenal Bilbasi ko nokku mo ngannduɗaa no mbiɗen ni, ko ɗo yimɓe ɓe kawranno, jambariiji ɗi kawranno, ene mbaɗa entraînement ji mumen. Bannge tiiɗgol, e bannge beddugol, e bannge toɓɓugol, mbele hade wolde waɗde, tawa joomum en wonko ɗum, e bannge muñgol ɓernde. Eyyi, woni cuusal. Eywa, hade hare arde. Ɗum ɗon wonno ko mbaɗatno e ceenal Bilbasi. Emin njetta Allah noon kadi, emin mbasoro ɗum, sabu ɗum ɗo ko fartaŋŋe tan, wona mbiɗo daro sabu on adinooɓe ɗum. Nde ɗo hayre, ene jogii batte, ene jogii ngonka, ene jogii yiyannde. Nde dañi geɗe ɗiɗi, haɗe ngoni geɗe tati. Geɗal gadanal ngal ko wonde mo monument, suudu walla hayre nde ngannduɗaa hanki ene huutore sababu ko wonno e sara muɗum ko. Nde wonno ko hayre moftirde ñawdole ɗe naatata wuro. Bannge worgo mayre ɗo, ene waɗi ngaska, ene waawi njiyoya ɗum. Ko ɗoon so tawi cowolnaaɓe njalti e golwole mumen, ko ɗoon naatatono, ko ɗoon ɓoortono. So ɓe ngarti e golwole maɓɓe, ko ɗoon ɓe ɓoorto ñawdole ɗe naatata wuro. Wonde njiyata ɓesɗo, wonde njiyata baaye, wonde tawtortaake koye geɗe, wonde mbatta e ɓanndu ma cukalel yettotaako mo, so tawi neɗɗo mimo ko ɗoon maayata. En njiɗa haalde yo kay geɗe. Jooni noon ɗoon noon, oɗo tuuru mo ɓe nginniri ɗoon, yehi haa jamanuuji ene ɓenna, fowru wooturu, ndu woni haljindu Fuuta. Jowolnaaɓe ene nganndira ko, Jowolnaaɓe ene nganndira ko kala ɗo nanɗa jaambareeɓe ko waañooɓe. Jowol ko waañooɓe mawɓe. Fowru woodi to aanni waañooɓe kala ɗo njehi e batte fowru ndu ndonkan ɗum. Fowru ndu way kono ko ndu bewndu, wanndu huunde nde ngannduɗaa haawniindu seeɗa. Ndu way kono wuro nanaango fof, e ko jaambareeɓe walla no ko waañooɓe mawɓe, Eyyi, ndu ara e mumen mbele wiide ɗumen wonde min waawi on. Ndu watti arde noon, so naange ndaari mudde debdebini tan, ndu ara ndu daroo ɗo suudu fowru ɗo. So a yii suudu fowru ma yi ƴommolde mawnde kaadam, ene yiyi haa dow e ƴommol tokosere. Hakkunde ɗo ene wayno koko deraani. Ndu ara ndu daroo ɗo, ndu huccita e muɗum. So ndu hucciti e muɗum tan, waañooɓe, ndu ari, ndu ari, ndu ari, gooto fof difto fele mum. Ɓe pawa e mayru. Kala pawɗo e mayru alaa ko nafata. Ɓe ndonka noon. Ndu won ɗoon han tampa, ndu yaha ndu tello, ndu sonnga bamɗi, ndu naata e lunka he. So naati heen, ɗoon watti wiyeede suudu fowru. Ay ɗo fowru ndu ari. Woni ɗiɗiɓel ngel. Tatiɓel ngel ko mbiɗen ɗoon ene waɗi derande fonde. Ene waɗi nokku, ene waɗa no jamayel ni. Hannde garɗo ɗum fof ma yii ɗum ɗoon. Ene waɗa kaaƴe, ene mbaɗa no suudu jamayel ni. Ndu, oɗon nokku ko nokku pummirgal amen. Ene yooɗi haa maayi. Yimɓe ndara ɗoon ne pumma. Holno ardi? Ɓe mbii ko oya ceerno mo biyetenooɗo Cheikh Abdallahi o darinooma ɗoon, o wii wonde ɗo hucciti ko e suudu Kaaba. Eyyi, e jamanuuji ɓennuɗi. Eyyi, caggal ɗum jowol watti fummude ɗoon. Ɗo watti fummude ɗoon ɗo, en ndagi, en keɓi heen finde e ɗiɗo duuɓi, ko jowol wiya Huru Ganni ko, e mawɓe ngummi Nouakchott, waya ko kalfinaaɗo ko faate e wittooji e ganni e duɗal jaaɓi haaɗtirde Nouakchott. Waya kañum halfina galle pinal e mawɗo Nouakchott e annduɓe mawɓe ngari ɗo. Batu nodda galle joom wuro, galle Farba. Eyyi, min njeeyi min kawri wiyaaɓe ngari. Eyyi, ñande heen, heewɓe kawri heen. Won sukaaɓe njaɗɗon ɗo, won heen maɓɓe ne tawa. Abdoul Sow o ne tawa. O Hammane tawa. Eyyi, Muudu, so mi yejjitaani, tawa. Jagariya. Ewa, min taƴi yimɓe yo njaada maɓɓe njetto won nokkuuji. Min ñande mo taƴno e yimɓe wiyetooɓe yo kaala, yo kaala. Min njeeyi Tulel Tabalde. Min ɓenni, min njeeyi Kaaƴel Annabiijo. Ene waawi tawa en kaalta haala mum nden juuta. Ewa, min njeeyi min payi suudu fowru. Nde min ngari ɗoon, nde min ngarda haa ɓen, min ngummori ga lunka ga, min kaali haala lunka ka, tooru, min kaali haala lunka ka, fowru ndu, min ngari ɗoon, min ndari, min kaali haala wonde ɗo, ko ɗo min pummata. Ay, ɗum ɗo ko jama. Ceerno amen o wiino ni. Tan heen gooto wi, "Mbare ses." Mbare ses tan, o girbi sasa makko. O yaltini GPS. Daba makko. O lelni. O lelni, o lelni ɗum tan. Tan o wi mi, o waɗni, o wi mi wonti ɓaleejo. Minen noon nde o yaltinde, o lelna nde, minen fof min tampi so Allah. Sabu wiyeede mawɓe mon kaali huunde, wiyeede mawɓe mon ene ngara ɗo ne pumma. Caggal ɗum eɗen nganndi masiŋaaji tuubakooɓe ɗi hay so ɗi pena weeɓaani. Ay joomum en lelna, wiya ko haala ko fenaande. Eyyi, woni bonni dartol jooni fof. Kadi way kono gacce ɗe. Tan o wi mi wonti ɓaleejo. Min mbi ko ɗum woni? O wi ko bec e suudu Kaaba hucciti. Eyyi, tan minen fof min poofi. Ɗum ƴeewaama e ɗiɗo duuɓi. Ɗum noon to bannge suudu fowru, suudu tooru, pummirgal jowol, mataw ɗum ɗo jubbeten heen seeɗa. Aan joomam, rokku min neemaaji belɗi nder nguurndam aduna. Aan joomam, rokku min neemaaji belɗi nder nguurndam aduna. Ndokkaa min mbelo moƴƴo nder daande. Ndokkaa min mbelo moƴƴo nder daande. Ndanndaa min e lepte jeyɗe laakara. Ndanndaa min e lepte jeyɗe laakara. Ngal ko ngal duɗal men. Ngal ko ngal duɗal men. Duɗal Bilbasi Jowol. Duɗal Bilbasi Jowol. Holko ngal wi? Holko ngal wi? Duɗal Bilbasi Jowol saare. Duɗal Bilbasi Jowol saare. Njanngen jannginen. Njanngen jannginen. Jannginen ɓamten. Njanngen Pulaar o. Kala diɗe ene jala en. Kala diɗe ene jala en. Libiyo, libiyo. Libiyo, libiyo. Amma lam toro. Amma lam toro. Yaaro dow beeri. Yaaro dow beeri. Uditio feli koba. Uditio feli koba. Ɗo ngonɗen ɗo koye duɗal Bilbasi Jowol ngal konu Baba Leñol. Si en mbi duɗal Bilbasi Jowol noon ko duɗal jannginowal Pulaar, eyyi, tan e yarlitaare tan, e ene heɓɓito ɓeen ɓe naatano école, ɓeen naatnooɓe école ngoppi e ɓeen wonɓe e duɗe école aji. Enen fof eɗen nganndi hannde école aji ɗi, tolnooji ɗi ene lesɗi no feewi, ene ŋakki bannge binndol, bannge taro, ɗum fof ko mawɗum. Eɗen mbaɗa heen ɗo. Ngal ɗo noon, to, so en mbi duɗal ngal ɗo, duɗal Pulaar, ko gila hitaande 1997, 10 duujal faade o ñalawma hannde koko ñiiɓi, wona jamma, wona ñalawma, wona suba, wona kikiiɗe, koko ñiiɓi. Ewa, wonɓe ɗo ɓe, gollooɓe ɗum ɓe ko yarlitiiɓe, e kadi koko tawa ɗon tan ni. Ɗum kam gooto fof ene nananno jowol, jowol Pulaar ne jannga minen ne. Garɗo fof waɗa heen sahaa muɗum tan, ɓe njaha ɗanno, ɓe tampa pay kucca e goɗɗum. Haa ɗo noon ko heen wona. E ko mawɗum e o sahaa hannde, ko huufde ngo wiyetee ko konu Baaba Leñol. Konu Baaba Leñol noon, comme hono no innde nde holliri ni, ko caggal njillu Mamadou Samba Diop Murtuɗo nde o arti ga, o ga bannge nde o woni ga e no mo janngina ga Pulaar duɗe e defte ɗo ngol ɗo lappol gila hirnaange Boose haa hedde Magama en. Ko ɓeen ngondunooɓe ɓeen noon caggal ɗum, aɗa anndi pelliti yantinde e fiɓnde mumen he. Aɗa anndi tawde kanko ko jaŋde o yiɗi ganndal, kala ko neɗɗo waɗa yo yaade ganndal, yen paggo ganndal, yen mbaɗ tindi. Ahaa noon kadi noon o wii noon, mais alay sago watten o wiino kadi woto en mbaɗ no ɓe mbaɗi ni. Woten ndew aba ɓa jaata tan ngoppen barmeeji ɗi. Woten ndew aba ɓa jaata tan ngoppen waɗde koɗorɗe. Woten ndew aba ɓa jaata tan ngoppen waɗde ndema e awo e ngaynaaka. Ɗum noon, ɗo hannde mboɗo sikki, denndaangal nokku o, to nokkuuji men to mbaawi wonde, kala meeɗɗo arde ɗo, tuggan ma hirnaange Boosoya ɗo haa fayi Damga. Ene tiiɗi wuro ngo ngarata tawi ara ɗon duɗal. Kanje fof eɗe njiindira. So on keɗiima to, ma on nan to jimol ngol to, eɓe mbiyan ma ga, ene wiyeteno sodorde ganndal e ko nani ɗum ko duɗe haa to Bitenki en, Neere en, ene yaaji. So tawi no joɗɗo o rokki walla so tawi sahaaji goɗɗi ndokki, ene jarini, ene jarini ruttanaade ɗum ɗo. Piindi TV ene jari ruttanaade ɗum taw ko lappol. Ɓe ƴefta ngol lappol ɗo tuggan ma, ko jananami kam, ko jananami tuggan ma hebbi e ɗo haa lowre. A wawa yaade gure ɗiɗi tawa tawani heen duɗe Pulaar ene jannge e yarlitaare. Ɗum noon ko eeraango meɗen kadi yantoro heen e banndiraaɓe kala ɗo ɓe mbaawi wonde, hono no mballirten, hono no mbaɗeten haa mahen ni, hono no mbaɗeten haa njanngen ni, hono no mbaɗeten haa ɗannoɗen ni, hono no mbaɗeten haa njehen hajju ni. Enen ne ngannden kadi wallude en jaŋde nde, teeŋti geɗe ɗiɗi, njanngen ɗemngal ngal, won noon ko sodorde, sabu ɗum, ken juulɓe, ken rewooɓe Allah, ken yiɗɓe ganndal. Eɗen njoginoo gannde koko majji, ay, paggirɗen gannde men majjunooɗe ɗe, ay, kala e meɗen mo dañaano muñde haa fiya alluuje waawi Quraana, walla naati bannge goɗɗo, ene waawi heɓɓitoraade ga, sabu ɗum eɗen njanna hannde kala ɗo njaaɗa ma taw deftere ene haala diine. Ɗum noon, duɗal ngal ko duɗal konu Baaba Leñol e o sahaa hannde. En mbaawa wiide ni ko ni foti, kono eɗen njanana kam ɗo wonno ngonɗen ɗo koye pofte gila 20 lewru maaydu ndu, ko ene gasa ko haa 20 lewru hitaande fof poftorɗen heen tan ko ɗum. Eyyi, ko 100, ko famɗi fof 200 neɗɗo ne hirndoo ɗo. Ɓee ɗo ko hannde tan subaka njaaɗen école mbiɗen ɗum noon kala o, yo ngar Ceerno Moussa ene ara ɗo, ene ara e doggol meɗen TV ma toon yiɗi, ene jiɗi jotondirde e Fuutankooɓe seeɗa. Ɗum noon nete, eɗen njaarna garal mon ngal. Kadi eɗen teeŋtina yo ɓeydo, yo yaaru yeeso, yo teeŋtu. Allah addino ɗo e Jowol saare Hamme Birane Gaale. Ko ɗo woni saare Wajjuɓe Ndeeni. Eɗen nganndi ñalawma hannde o ko ñalawma weltaare tigi tigi. So tawi min noddaama ɗo e saare Wajjuɓe Ndeeni, ma on nganndu nde ɗo saare ko saare tigi rigi. Jowol e yawilooɗe gure e salndu maaje. Jowol kaaƴel annabiijo, hayre cunne e marñaango cunne mbara mbeelu hayre. Suudu tooru sabbundu seytaane, kode ɗo sukkunoo suuna soya ŋaale. Miijam dogi diiri, mi hooti to Mogoy bani karaaji, Mogoy bali caaji, Mogoy mogo moɗooje, to gulaali aynaaɓe ngittunoo wandu wajjuru yeeweende. Mi naatini hayre yulnde, hayre tekkere. Waali Suɓa. Kono mi tellima to to Dun Damme Yiili Yaala, Dun Damme Ceewele. Dun Damme Yiili Yaala, Dun Damme Ceewele, coraaɗo sukki, njaltaaɗo yeewi, weedu paate, Hama Sayifra, Dun Koyli, Dun Ƴiyal Maayo. Miijam dogi diiri, mi naati to to Gulumbal e guli cooji, guli ngannda ngoowa. Gulumbal soppine, sore, laade, ɓenne, ɗo gulaali aynaaɓe ngittuno waandu wajuru yeeweende. Miijam dogi diiri, mi naati to to Curiyal e Ɗungaali Noodi, hirnaange Jowol Saare Hamme. Ɗoon wiyetee Curiyal e Ɗungaali Noodi. Ko ɗoon gabi kamno e noodi, noodi kaɓe laaɗe, laaɗe kay kagge ŋore maayo. Miijam hooti to Tunde Sarakulleeɓe, woɗɗaani Tunde Dikal Njaayi. Kono noon ɓe mbii Tunde Aliw woɗɗaani Piyo Takko Ceene Rew Maayo. Ɗoon woni Mbaka Njame Haayorde. Jonne, jonne ƴooge semmbe, ɗoon ɓe mbii Mbaka Njame Haayorde. So tawii a naati ɗoon, holto paatata? Naatata ko Caangel Jikiri Jeeri Taccirgel Baaraaɗi. Ɗoon Dimaaɗi Samba Gelaajo Buubu, koyɗe mumen mbaɗi ɗo ngel ɗo Caangel Jikiri Jeeri Taccirgel Baaraaɗi. Ko ɗo woni Caangel Jikiri Jeeri. Ngel ɗoon caangel, so tawii a ummiima ɗoon, payata ko mabbe e keeleele, mabbu hay ngoy doongo. Ɓe mbii ɗo ciile ndokatno coppe e ñaaɗi. Kono noon mi naatini Baari Damal, mi woɗɗaani. Kono noon gitam ɗe mi weddiima caggal, holto cooyniimi? Mi sooyniima eɓe mbiya weendu wooturu ne wiyee Mbañu Gawlo. Mbañu Gawlo, mi raŋani kolngal rufi awdi, kono noon mi dariima e kap e weendu jeeri, kap kap ke weendu jeeri. Coraaɗo sukki, njaltaaɗo yeewi, ɗoon kibo yolno ngaari, saygi saygi sabu ko kaw kumen janngaan. Kono noon ɓe mbii Allah de ne waawi juko ñalla waala, ñalta kadi waala. Lelli ndogay seeno, jambale kuuɗe gede kaɓay kiiriiri, jawle kaɓay nootaango. Nde ɗo saare ko saare ganni hanki nde toɓo ngo toɓannoode ili ilanno hanki e Fuuta. Nde seeɗa alaa ceeɗaaɗo woodaani, jammaaji dingere boombe surgaaji leeleɓe demminaare. Ɓe mbii Allah de ne waawi joomam juko ñalla waala, ñalta kadi waala, lelli ndogay seeno, ndawuuji e cappateejo, gede kaɓay kiiriiri, jawle kaɓay nootaango. Ɓe mbii de ko fayde weli ñaamde kono keti mbeli lukaade mawɗo jeyi manoore. Ɓe mbii no ɗoon taka taka ko yaadu ngaari, soyol moyol ko ngaari, tokket morñet ko ngaari, jaawa ko ngaari, hay jaawa jaawa ko ngaari, jaccu kurila kulluhum ya rabbal alamina, Allahu an ngaari. Kono noon ɓe mbii ko ari welni raddooɓe, ari ari welni raddooɓe, gubul welni jawli, gubul gubul welni jawli, kilim welni dooli, kilim kilim welni dooli. Ɓe mbii so ladde nde ya, so toɓo toɓi haa ngatamaari yani e leydi, nguufo joñi jiriiɗe. So nguufo joñiima jiriiɗe, waañooɓe mbii Allah de ne waawi joomam. Allah de ne waawi joomam juko ñalla waala, ñalta kadi waala, lelli ndogay seeno, jambale hukuuɗe gede kaɓay kiiriiri, jawle kaɓay nootaango. Ɗoon ɓe mbii ko fayde weli ñaamde kono keti mbeli lukaade. So tawii mi yalti e tuŋaali ladde Allah e jeere, mi waɗi wutte ooli, laafa ooli, mbafe gelooɗe. Wutte ooli, laafa ooli, mbafe gelooɗe, hannde mi haalan on. Wutte ooli ko ɗooje nannga e loppe, mbayla comci maa ɗi, mbaɗa heen laafa, mbaɗa heen wutte, mbaɗa heen tuuba. Ɗum woni wutte ooli, laafa ooli. So tawii a naati e tuŋaali ladde Allah e jeere nde aɗa yiɗi nande, jogaade nande fannu leɗɗe e jogii o, kela cete gelooɗe mbaɗa e hoore maaɗa. Mi waɗi wutte ooli, laafa ooli, tuuba ooli, mi sindiima cete gelooɗe. Jooni noon, ɗoon mi sorode sore, sore, laade, laade, birge, birge. Ko woni mi sore kooli, mi waabiima nammaade, mi jooɗiino e beelel yardaano. Ɓe mbii, "Hoko tagma jooɗa e beelel yardaano?" Mbiimi, "Hannde wonaa beelel yardaano, hannde ko beelel yari maayo." Hannde so ngaari joli juuwi, joli kadi juuwi, horni beeli, wuddini deeɓeele. Ɗoon taw gitel woowa seeɗa, pellel woowa rawaano. Kuri ndiwi jogo e wirngo ngaari, ngaari ƴakka ɗemngal kadi ɗigginaani, ƴakka ɗemngal kadi ɗigginaani, inne Allah nande jaari muuleeɓe. Ko mi raddanno Fore Demba Deenu, Fore Umul Kudeejo, Fore Ado Ileede Sakkitoro Deeɓeele. Ɓe mbii, "Fore a wonaa yumma, Fore a wonaa baaba, Fore a diwnii baaji, a sekkinii kelewaaji, Fore a woniino ruumaano ñaale, dabbaano jeeyiiji, seeɗaano boŋuuji." Fore Demba Deenu, Fore Umul Kudeejo, Fore Ado Ileede Sakkitoro Deeɓeele. Ɓe mbii, "Fore a wonaa yumma, Fore a wonaa baaba, Fore a diwnii baaji, a sekkinii kelewaaji." Allah de ne waawi joomam ko mi waawa noon. Ɓe mbii, "So tawii mi naati tuŋal ladde Allah e jeere dammude Allah e soobaango, mi yehii haa jamma o jenngi, seyɗineeji njiɗi bonnude nande waañam ngo, holno mbaɗanmi?" So mi naati tuŋal ladde Allah e jeere dammude Allah e soobaango, so yehii haa jamma o jenngi, seyɗineeji njiɗi bonnude waañam ngo, ne kulɓina mi, holno mbiyen? Mi wiya, "Bismillah, hirjin jinne, mirjin jinne, pirpiri njongaan, pirmaami njenmi, pirɗaami njenmi, min Abu." Ko mi jibinaaɗo jinne, taanaa mi najoore, oole najoore ko mbino maa mi nani. Ɗi sawbe, ɗi musabe, ɗi jaabe, jinne jaw, Ceerno Demba to njiɗɗaa mi naw jinno. Ko hirnaange malla ko funnaange? Yo fa ngalam. So tawi nande jinne jiɗi bonnude nande waaño maaɗa, ko noon mbatta ɗumen. So tawi mbeɗa yalta gallam nande ɓiyam ne ɗamine am, joom suudam ne ɗamine am, barme o ne ɗamine am, hoddiɓam ɗamine am, so mi yiɗi dawde nande haa mi yetto, mi yaha mi waaña nande taw ɓe nanngani ferlam e ladde nde, e goddol ladde nde nanngani mi, holno mbiyen? Mi nanndimama. Mi wiya bisimillahi, konnam min hooram. Won noon a ɗamino e hoore ma aan. Konnam min hooram, konne sukaaɓam, konne mawɓe, konne hoddiiɓe, konne ladde. So tawi mi yii mbaroodi nande mboɗi yiɗi fellude mbaroodi ndi, mi gaaña ɗum jooni jooni, holno mbiyen? Wonno mi wii hooram mi jaɓata njeeɓeegu barooɗe. So mi rumtaama mi sirat asaale, so mi yeccitaama mi helat leggal daande, so mi falaama mi soƴƴat birɗe. So tawi nande mi nanngi kurlam ngal, mi mboɗo loowa e reedu fetel, mi wiya bisimillahi. Mboɗo yiɗi kurol ngal bonna, ngal yiɗa nande yande tew taw ngal bonnaani. Mi wiya bisimillahi, ƴiye gume, kette gume, mbabba tunngo ƴiiƴam car, hay sinno ko hayre pellum ƴiiƴam yalta ɗen. Filio, Solumalu, e gume, awluɓe ngulle luuke, e ndare leydi. Ala koy. Filio, kare to yira, to wuro men to Jowol Saare. Jowol ko wuro galli, ko wuro aade cosaan. Ala koy. Filio, wuro Samba Gela Jeje. E gume, awluɓe ngulle luuke, e ndare leydi. Ala koy. Filio, Musa Ñang yo, haarame Musa Ñang yo, Musa Ñang yo, hayo labbo bewɗo, Musa Ñang yo, ko Musa findini leñol ngol, ala koy. Filio, ko Musa oya, e gume, ayo Musa Ñang yo, andare leydi. Ala koy. Ko Filio, Jowol Saare, ko Jowol ko ngendi nenam. Jowol Saare. Banndiraaɓe, musidɓe tedduɓe, mo haali haala Jowol Rewo, haala haala ɗen kaaƴe taariiɗe ngoɗon wuro Jowol Rewo. Hayre fof won ko haalata. Hayre fof e taarika mum mofti. Hayre fof e ganndal tawteengal e mum. Hayre fowru haa hayre tekkere, kaaƴel annabiijo haa hayre majjuɓe. En njejjittaa, en ɗalataa caggal hayre yulnde. Mo haali haala hayre yulnde, siftoro Samba Kumba Jorngal. Sen kaali haala hayre yulnde, ciftoren Samba Gelaajo Bokar Sawala mo yer jam kuli teŋel. Kaan haala hayre yulnde, kaalen haala Samba Gelaajeeji Buubu Boy Si Demba Nambu Isa. Les hommes passent, mais les traces demeurent. Yulande nden hayre taarika holli en wonde ko fetel Samba yulfitiri nde hayre. Jamaanu ne yaa haa nden yulande ɓeydi e jamaanu mo ngonɗen. Samba Kumba Jorngal, Samba Gelaajo Bokar Sawala mo yer jam kuli teŋel. Kanko woni joom ko Eliman Mboye ñalawma Bambi Bari, joom golal kowal e ñalawma Liberia. Kuma Mbaheri koye ñalawma Guddullen. Dey Sar Wuddu Sadere e ñalawma Lugere Baylo. Sewngu Hellere e ñalawma Ñoomre. Ummu Latoma koye ñalawma Kengi. Ko Samba Sake koye ñalawma Dondi Donji. Ndaɓɓiri Ɓureeri ko ñande Muderi Yana. Ummu Latoma koye ñalawma Bilbasi. Ɓokkel Afa Barajo bonniri baaje barkeeji. Mboolu Labbo Yero koye degol Fara. Liwal Ganna Mboroɓe Jowol. Boolel Bamba ko ñande Orkajere Yana. Sakiri Mbarangu O wari wardunooɓe ɓee ɗoon labba Teŋella. Samba Gelaajo Bokar Sawa Laamu Yero Jam Koli Teŋella. Holi oon Samba? Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, eɗen tawoya Samba Jiinge. Holmo tawoten Jiinge? Ko Gelongal Fuuta Njaay Seydu Amadou. Banndiraaɓe, cabboɗen ko arata. À suivre.